dire jili mabbe communeje communeje municipal gumnanti Patrice Talon e bawal mun jabbama dire commune bembereke e alarba subaka leru je gwaru no do balde mudun joy double ujuna didi e laso e nay de ciudu makol jamaare dunne heewi e yontira gobe dun e darta yiya horebe ben kanko municipio anitire samusedu adambi ona dun do e bawal makko la ministre kanko lati do e dawrana golitri dun keccu ndo anitrin adam sule zumaru e kanko honorable robert bia faya richard toko e kanko rashid gbadamasi e horebe horibe kambe non hawrti don do holla kerol golleji e ballaka dukka ka do patrice talon wadi dire commune bemberke illa dubi jeetati do mudun kanko teofile yaru lati do ministre kiddo dire parti upr o etti hala diri hala makko bo aranta o wi no be yottoy don jamaare nen to dari yeso mudum fu o tawan gonga diri seyo non do don jamaare nen bo holli gonga no Patrice Talon wadi golle bodde dum don acci be do wonno e wadi da gomnanti nawni gudo dati la mare holunobe no Patrice Talon watta golle bodde dum do fu be fami no gonga illa e seeda ku jamaare Patrice Talon wadi golle bodde kanko teofile yaru ko mami berne makko kan lati seeda ku ko hore mo fu woni hokka do golle bodde de Patrice Talon wadi diri lawo seeda ku on ton dari kanko Rashid Gbadamasi o etti hala ka o etti on kan woni o wi to be warayno dum hanne alarba din dum latino hande gumnante Patrice Talon wadi hakke mawde gam ume gam illa be laamu be waraydir commune bembereke o wi dum do fu hokki lawol kambe latibe wadda gumnante Patrice Talon nawni gudo dati la mare be yahi illa aranne be laybi ko e jamaare leedi bembereke do no Patrice Talon wada golle bodde o wi amma hanne no be yahi ton alarba kam dum holli no gonga jamaare bembereke on e woni de sey holli bo no Patrice Talon golli wodi baawo golle dudde de do be kolli no Patrice Talon wadi e kaden hori duddun dum Patrice Talon e tana aadi wada o yi bo dum do foto Allah jabi to be witti ko to nuto do fu du waran du woda be waran be hebbina aadi ni kanko honorable Robert Bia o bo etti hala dir hala makko o wi to aran taw to neddo a wodi itere ko a mabbitinta itere ne don holi nonno a laati ya bundo o wi kambe laati be wadda gumnanti Patrice Talon nauni gudo dati la mar don dum don holi no kambe bumbe non be yidani annugo gonga ganno be yottoy ton kambe bawal gumnanti be fami illa e halaji jamaare no gonga kambe be do wadinta gumnanti Patrice Talon nauni gudo dum don no holli no gonga be do fu fe annom illa e sayo ngodo jamaare bembereke wodi e kolita yeso horebe ben kanko laati do anitiren adam sule zumaru kanko bo o etti hala o wi gonga aran taw berne makko e feewi gan be do be jahani berne mudu e feewi kambe bo de bemberke do be holli no gonga golle bodde dudde non wada ma illa e jungo Patrice Talon aran taw e batani don tampire de banon mawne wetene stade ne don bo wadama nyandu jangombe gondo ani tren cantis collegue gondo bo wadama lawol fu mahama fayari ballaka fere fere illa talaka be fa e bi be robe jangombe do don o holli no gonga be do woni o da Patrice Talon nauni gudo dati la mar don e wiya ike Patrice Talon e eta adi don ni amma hebbinta adi ni amma o wi kanko berne makko fe gam ume gam kambe jamaare bemberke don kambe holli hore mabbe no Patrice Talon wadi golle dudde do don boko hawri ne kenyite tabbitinol wadama kanko anitri samusedu adambi minisi jodo dawranta wechore harka diyan fayari jawdi ni godude leddi bene do kanko bo o batti o wi aran tawno gonga fa hanne seeda ko e nyaame illa e bibbe bemberke ta daari taw bibbe bemberke wi hore mudun non fa wechore lawol jande bibbe rewbe ciede de do yobe tene dun kare yobata ko Patrice Talon wadi dun non fu waldere mawne wetene suede waldere ne do woni e wada ballaka fa wechore talakabe fa yaari bibbe rewbe jangobe do don o batti o wi o do etti hala fu do seeda ko Patrice Talon wadi illa dubi jeetati dum de leedi meden bene do hakkoma dum komini bemberke dum o wi diri hemure atawon hemure on non halata no Patrice Talon wadi hunde duddum an o do be hokorta an non woni elo faan o wi jamaare bemberke kade en wadi illegal hite nge do be janata dum ike be ha jange diyan jarte dan do be godida amma faan be ele kade dum buran non non illa e golti dum kecu non do du fu e be eli dum ko hawrine ne mabbe ko e laadiri commune bemberke dum dum fu o wi to be hoti be kollan horebe dabareji ittadi fayari adi tani dum fu dum wara dum hebba.